Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo haala ko larani tamamuye. En puɗɗiran ɗume wonte tamamuye. Ko wonte tamamuye kanjum wonte moytugo yeso muɗum be juuɗe muɗum be lesdi cenidi dow yake bo keraɗo ngam rewrugo ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Mas'ala arana ka bolwanten ɗum haɗo en bolwanan kiita tamamuye be dalila bo shar'ego tamamuye. Tamamuye kanjum man ɗo ɗum hunde shar'ande ɗum koytimma bo ka jawmirawo ɓangiɗo hokki jeyaɓe muɗum. Kanjum man ɗo ɗum woni nder boɗɗum shari'a meɗen ka islam, nden bo nder ɗum keraruyeji ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmirawo o hertorake ummatore annabijo be toni latake kamɓe man ɗo ɓe keɓay ndiyam ɓe tamo ɓe njula man ɗo ɗum ko jawmirawo hertori be muɗum ummatore annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabiti shar'ego tamamuye man ɗo ha deftere Allah be sunna nulaɗo Allah, non ha pottal modiɓɓe sunna. Nder ko hollata en dalil tabititgo tamamuye ha deftere Allah, konngol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol fatayammamu sa'idan ɗayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Toni on keɓay ndiyam onon man ɗo tame lesdi ƴeŋdi cenidi moytire be lesdi man ɗo gese moɗon non do be juuɗe moɗon. Kadi aya ka sappini en haɗo ha deftere Allah, ɗum hujja ka marɗen ha deftere Allah deidei ko sappinta en dagago tamamuye. Non ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama, annabijo o wi as-sa'idu ɗayyibu kafika wa illam tajidil ma'a ashra hijaj fa iza wajadta al-ma'a fa amissahu basharatak. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi goto nder sahabu en mako ha hadisewol ɗo, ƴeŋdi cenidi ɗo kayri man ɗo ndi he'ete ha senuye maɗa ko a heɓay ndiyam duuɓi 10 a tamoto nanga, kanjum man ɗo ɗum he'ete ha senuye maɗa, ɗum he'ete ha senuye maɗa. Amma to a heɓi ndiyam, memnu ndiyam man ɗo ɓandu maɗa, bi mana nangir be ndiyam man, hutinir ndiyam man. Non ko sappinta en ɗo man hadisewol ɗo ngol sappini en de dalil dow shar'ego tamamuye ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Non do modiɓɓe bo ɓe potti dow shar'ego tamamuye man ɗo, ngam toni sharɗiji man kewi ha ɓi adamajo, toni sharɗiji man ɗi kewi ha ɓi adamajo, tamamuye man ɗo o daroto darnde ndiyam. Toni goɗɗo latake o heɓay ndiyam walla o wawai hutinirgo ndiyam man ngam larura, tamamuye man ɗo ɗum darantomo darnde ndiyam man. Dagoto be tamamuye man ɗo, kala ko daganto ɓi adamajo to o nangirino be ndiyam daga julde, daga ɗufago, non jangugo alqur'an, ɗi fumaji ɗi daganto ɓi adamajo tamiɗo. Mas'ala ɗiɗaɓa nder mas'alaji tamamuye, en bolwanan sharɗiji ɗiye hani ɗi kewa ha ɓi adamajo nden o fuɗɗa tamago, nden en bolwanan sababuji ɗiye gaɗata kanji man ɗo ɗi daknana ɓi adamajo tamago. Nder sharɗuji tamamuye, sharɗiwol aranol manni kanko man ɗo ɓi adamajo tamotoɗo man ɗo o haɓɓa anniya kanko man ɗo daktingo julde nde o tamanto ɗum man ɗo man ɗo ɗum sharɗiwol kadi ha sahago tamamuye ɓi adamajo. Sharɗiwol ɗiɗaɓol man juldamku, ni kam ha tamamuye ɓi adamajo sahoɗo si o laato kanko man ɗo o julɗo. Sharɗiwol tataɓol, o laato kanko tamotoɗo man ɗo o woodi hakkilo, o laato kanko man ɗo o kakkilɗo, mana man na o ginnaɗo walla bo na o paɗɗaɗo o sotti dow hakkilo mako. Sharɗiwol nayaɓol nder sharɗiji tamamuye man ɗo, kanko tamotoɗo man ɗo o latto o mumayis, mana man ɗo o mawɗo seɗɗa go o kakkilɗo, pamarum manni o gaɗɗo ban masalan duuɓi 7, kanji ɓe mbi'ata sinnu tamyiz, laato o ɗon nder yaake tamyiz ɗo, kanko man ɗo o latto o kirlitiɗo. To ɗo man ɗo ɗum sarɗiwol nayaɓol. Sarɗiwol joyaɓol nder sarɗiji tamamuye, laato to ha dagano ɓi adamajo o tamoɗo si saɗanamo hutinirgo be ndiyam man, masalan ndiyam man ɗo ɗam wala,
o ɗaɓɓiti o heɓay wakkatiwel man ɗo dagantomo o taamo, walla bo ndiyam man ɗam ɗon amma to o hutiniri ɗam woodi ɗam torranmo, to ɗo man bo dagantomo ha yakeji banɗiɗo o taamo. To ɗiɗo wonte sharɗiji jeego. Sharɗiwol jeegowol man kadi tamamu latto tamago mako man ɗo be lesdi cenidi, tamamuye mako man ɗo laato kanko man ɗo o tamoro be lesdi cenidi. Ni kam lesdi ndi ɓi adamajo tamorto man ɗo to ndi lattake ndi coɓdi ɗo man bo haɗan tamamuye man sahago. Ni kam lesdi tamortendi man si ndi laato kayri man bo ndi cenidi. Ɗo wonte sarɗiji ɗi marata haje ɗi kewa ha ɓi adamajo, nden ha tamamuye mako man ɗo latto ɗum tamamuye cahiɗo. Sababuji gaɗanɗi ɓi adamajo o tamo daganomo tamago man ɗo, sababuwol aranol man ni kanjum wonte kanko man ɗo o soya ndiyam to o soyi ɗum o ɗaɓɓiti deidei fodde bawɗe mako o tawi o heɓai ndiyam man, wakkatiwel man kadi soyinde heɓgo ndiyam ɗo ɗum sababuwol ko waɗata ɓi adamajo o tamo. Nden bososel ɗiɗaɓel bo kanjum wonte kanko man ɗo o latto o hula be hutinirgo ndiyam man ɗo torra, ban o laato masalan kanko man ɗo o nyawɗo, to o nangiri be ndiyam man ɗo ɗum nyaw mako ɓesdoto, walla bo to o nangiri be ndiyam man ɗo yamɗititgo mako sakititto. To laatake banniɗo bo ngam sababuwol ngol ɗo bo ɗum waɗan daganu ɓi adamajo kanko man ɗo o taamo to ni o huli ɓesdago nyaw mako, walla bo sabbitago yamɗititgo mako. Non nder sababuwol tataɓol ko waɗata daganu ɓi adamajo kanko man ɗo o taamo, laato wakkatiwel man ɗo pewol sata, wakkati ngel gangel o marata haje julgo ɗo pewol catugol ɗon ha wakkatiwel man, o hula to o hutiniri ndiyam wakkati man ɗo, kanjum man ɗo ta ɗum sabbibinamo torrangamo. Nder ɗon man hadisewol Amru ibnul As radiyallahu anhu kanko man ɗo wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama nelimo ha konu nder konuji, kanjum wonte gaswatu zatu salasil. Nden o wi'ata kanko amrugo, o wi'ata ihtalamtu fi laylatin baridatin shadidatil buruda fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlika fatayammamtu wa sallaytu bi ashabi salata subh. O wi'ata kanko man ɗo annabijo nelimo ha konu zatu salasil, kanko man ɗo ɗon man ɗo ha jemmare man ɗo o hoyɗiti, nden o huli jemmare man bo saata peworre jamum, nden o huli kanko man ɗo toni o yiwake be pewol catugol ngol ɗo, kanko man ɗo ɗum sabbibinamo torra, walla bo ɗum sabbibinamo halkugo. Ɗon man ni o wi kadi kanko man ɗo tamimi julmi be yimɓe ɓe ardanimi ɗum min juli julde subaha. To ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓi adamajo to o huli ɗum lattake jemmare man pewol mare satunde, o huli to o hutiniri be ndiyam, to o hutiniri ndiyam kanjum man ɗo ɗum torramo, ɗo man bo ɗum waɗan daganomo kanko man ɗo tamago ha yakewol ngol ɗo. Tamamuye ɗon mari mas'ala tataɓa ka bolwanten ha ɗo. Tamamuye ɗon mari bonnoji muɗum. Nder ko wonnata tamamuye, kala ko wonnata nangarɗam fu wonnan tamamuye, kala ko wonnata nangarɗam fu wonnan tamamuye. Ni kam to ni laatake hunde nde a andi kayre man ɗo, to a ɗon no mari nangarɗam, to nde waɗi ha maɗa nangarɗam ma wonnake, banni to a tamake hunde man nde waɗi ha maɗa bo tamamuye maɗa wonnake. ɗiɗaɓol nder ko wonnata tamamuye wodende ndiyam. Masalan ɓi adamajo o tamake no ngam ndiyam wala, o ɗaɓɓiti ndiyam o heɓai ndiyam o tamake, to ni o heɓi wakkatiyel, to o heɓi ndiyam nda ndiyam ɗon ni jotta kam tamamuye mako go wonni, wakkati man kam to o yiɗi huugo dewal fu wajibi dow mako o nangira ndiyam go, nden o fuɗɗa huugo dewal mako. Tataɓol nder ko wonnata tamamuye ɗo sottugo geldol. Masalan ɓi adamajo kanko man ɗo geldol ko hadnomo nangugo ɗo, kanko man ɗo o huli, jotta kam to o hutiniri ndiyam ɗum nyaw mako ɓesdoto, jotta kam o yamɗiti ha nyaw man. To o yamɗiti ha nyaw man ɗo geldol mako sotti woni dow mako kanko man ɗo, to o mari haje
o juulan woni dow maako kanko man ɗo o nanga nangarɗam maako timmidiɗɗam. To ɗiɗo tati kanji man ɗo ɗi bonnanta mamuye to ni ɗi laatake kanji man ɗo kanjum mbiɗen kala ko wonnata nangarɗam wonnanta mamuye. Non to o tamake no ngam soyde ndiyam o heɓi ndiyam tamamuye wonnake, o tamotono ngam geldol man ngol sotti, ɗo man bo tamamuye maako man ɗo wonnake. En molwanan ha mas'ala nayaɓa ɗo sifa tindinore noyi hani ɓi adamajo o tamoro. Hani ɓi adamajo to o tamoto ɗo aran manni o haɓɓa anniya tamamuye man ɗo ha ɓernde maako, nden o bismo. To o haɓɓi anniya tamamuye man ha ɓernde maako, nden kanko man ɗo o bismo. To o bismake o fiya be juuɗe maako ɗo dow lesdi banniɗo fiyande woore, nden o fiɗɗa juuɗe maako man walla bo o fuufa juuɗe maako man ngam ko woni ha maaje to woodi hunde wonde nde itto. Nden kanko man ɗo o moyta yeeso maako banniɗo, nden o hooca o moyta dow jungo maako nyaamo, o moyta dow muɗum banniɗo. Kadi bo o hooca o moyta dow jungo maako nanomo banniɗo. Moytugo man to ɗum haɗata ha ku'uje maako ɗon moytugo man ɗo haɗata. Ko woodi konngol wi o moytan ha o wadda ha coɓɓuli bo, ɗo man ɗo ɗum konngol nder konnguɗi bolwanɗi haala tamamuye. Amma konngol moytugo ha coɓɓuli ha hunde ɗo ha ku'uje maako heynitoro be majum ɗo, kanjum wonte konngol ɓurangol sahago. O moyta ha dow diga ku'uje maako ɗo ni, o moyta dow nanobo diga ku'uje maako ha o yottina hoore kooli, ɗo wonte tamamuye maako timmidi. Ɗo wonte tamamuye maako timmidi. Sifa man kanka wonte sifa cahika tabititka, ko sifa goɗka ɗon bo, amma ɗo man ɗo nder sifa ɓurdanka sahago ha sifaji tamamuye. To ɗo wonte deidei tindinore noyi ɓi adamajo o tamorto. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Feboyo amoita ya fan
mo bernde dia mobda min gam Ramadan ya Ramadan tamle emi ferji furat bidarji namle emi waiji furat binum jinamle e imrede lewru sumay barka nabiyu walli tamdaw Ramadan ya Ramadan khairu mabulu jeni dowon e maru ogas e jowe didi e maru Qur'anu jibbina der Ramadan ya Ramadan Jibrilu yo yilli burdo khairu edon e hira kaduru ikrano o umri burdo birru ulal o jogi o waddi khairu mahamuda metina der Ramadan ya Ramadan daga yende den o heyi o hewti itenge fewre ni fi fewti annaba kuluna kufuno mabbi burdi do yotta ke der Ramadan ya Ramadan Ramadan yo lewru chahu Allah yo moƴƴori nuɗɗin be Allah hinno yehuɓi dawɓe Allah ɓe jokkoyi haa ɓe saɗi kulla albarka lewru mawndu Ramadan fa alfa shahar barajari hebete der Ramadan ya Ramadan ya angido Allah albishir ma Ramadan to tayma fa awel ma barjari ma sedda fu sowama jabama aljanna maɓɓitama e Ramadan ya Ramadan dammuɗe yite on bidama seyɗanuji ginni haɓɓidama welo e ɗon ka hoytinama barkaji lewru mawndu Ramadan ya Ramadan moƴƴe tati e maru keɗiten sappoje arande barka keɓeten e hinno e tokki nder ko keɓeten sappo ragareje nder ko keɓeten sunubaji lotide nder Ramadan ya Ramadan sumiɗo ndufu ngam yo Allah mo andi hushifaki Allah o nuɗɗinɗo
hali ya fama kullaha der Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Ya anhigo ambo julɗo Allah tada heda husha Allah e kuɗe dewal a ɗaɓɓa Allah en ɗambo a saka dow ɓe Allah boɗe ga ɗuɗɗina nder Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Anafa tasba zikru Allah anyamna yarna julɓe Allah a wo'ina gikke ɗo ɓe Allah sadakaji ya hokka ɓe bukaɓe Qur'anu naftoɗa nder Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Sese ka ƴaɓɓa keri Allah fewre kuɗi fu accu ngam de Allah yore badi fu ɗalma ngam bo Allah donyare e zambata badaɗi albarka lewru khairu Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Ya Rabbi sami'u heɗitamle gonɗiɗi batti wasdanamle do'aje ɗe ambo jabanamle mi tiɗa mi hosa suurare e njosu ittanam nder Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Besare e enɗam ɓesdanamle holare jamuji ɓesdanamle andiyam botkariscoramle bar jarindi kuɗe sowan ilahi halimu yerdoyam nder Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Albarka cuɓaɗo holɗinaɗo innoye Allah fesinaɗo ɓurnaɗo tagefo hokkoɗaɗo sahaɗo ndu ɓurdi fu e lembi jagorɗo Ahmada jam Ramadan. Ya Ramadan lale lale ja'amale Qur'anu marhaban ya Ramadan. Ƴettoje ɗe maɗa Allah jawmam ɗo dokkal ngam bo dokkuɗayam basira e zarfu dokku
lewru furqanu marhaban ya jaɓɓama lewru kitabu marhaban ya jaɓɓama lewru qur'anu marhaban